اللهم صل على آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. مجره الودي مجره فني كاليس نعم الودي مجره جوز نعم جوز ناندا هارماندري نعم بانغ سبيو سفيو ناندا هوشي ناندا فوندو دا اني سيبو ايه والله اني موفتو ايه ادا واوي لا في لاها من دمبو هوشي كاليس ايه بور هوشي كاليس اورون كودو كارا نعم سيفراكو كاليس اورو سيفريمي نعم يبدونن كلا مجيرادو اي وركاليس كوتشي اي دو ساهانن دا لاخنادو ايوه اي ساهانن نداري كيوري يون كسامرا اي دا يوسف نعم يوسف نعم يوسف او هورا فماكو نعم تصام نعم او هورا ري فماكو نعم فتاينو يوسف او ويمان من ديمو مر مجيرا كاليس اي كورونون كو اوجينه نندا هورما تيميدي نعم en fay kanjal nam kanjaro non mi maksimo walo nam walla ko ujinere ngannanda ne fay seeda nam ewa walla min ko ujinere ko wel so tay ko geejo sifo geejji di nam walla min ke ko ujinaje sappo nam ko do ko fayno e sappo he nam nda hedde go walla didi won kanko itmi men nam do ko sappo e nangamo nam ay do so sifi mi sifa wari ha hono do eh ewa do awi ankarine awi ha akata ham nam do jom buri hen ngannanda ba sifa wari nam ewa wonno ar waawi sam sabrede ujinaje wadaji ujinaje nam mbecha ngannanda horma wadam ittida hen nam wala reeni kay ngannanda ujinere temede neede ne heddino nam wonku pusta hen seeda non nam wono seedo kam debi mutti ewa cifran dani hujumu ayyo wonku no hoccire hono non eh ya ha sa allah ko demin ko hoccimi ko ewa ko ujinere nangamo min nen fay nangamo len nam woni woni itta fa sajo nam wala dum ala o sifo ha wara hen ngannanda ne itta fa tam nam da tawi joonu na jogimo dum fadde hitande ah ada lahna nam ayitani nam seri ayi fu ya sakkano joomu nam ko ganni anda ba kanko je baraji di nam ay ko sakkande kanami ko sarbi goddo ey sa anni ni kanko je so tawi ko kalibi ha ruwa wad dum gannanda peccan peccan gannanda chakoda nam chakoda nam e so tawi joomu ganni da baraji ko joomu je nam e sa anni ni baraji da anaka allah hokki ko baraji donon be joomu lawo nam so tawi non jum sagal dum jottima ko juri hey. Nani min demi nani no wala men no hoccir kalis e hey. Biya a hawiya no fori biya yalla min de ko jurnaaji didi majjer non ko nokku nan ko sifo nam e bon biya ha min de ko dum koccunum nam o ma min non ko min jeyno dum nam biya ha min non mi wondi ni hirane bu yaani mi sakkima nam o yaala ko min mi yida sakkanede e hey. Yobbam kakam ayyo do tawi ya je jurnaaji didi totam nam al ke do da e baraji ma nam tawi kadi ko dum dammul e hey. Dammul ngora mofti ngon ngannda fodde hirande nam ha jonde fano ndani nam ngannda ayyani joom ha ewa ala sakkano joom hoccere nde nam ewa ba sa uppude jawdi tan ha ni jibine ni jiftina ngannda hore maade ni hada reemi nam ewa waxta kudde su boy ngannda adde de reemi nam ala sabiye ngannda ko yawu den hirande nam hirande ngannda woni dajal ko majjernde fur wonde jungo ma nam sabi nde yitaama ha walillahi alhamdu so nde yitaa kadi ko sabi ngannda farin nyaawar sabi ne yettoy do nam dum kadi ko kaali so nyaawar noni ayyo wonan tan ganna da wuri ni nyaawar naa dum do kam ganna da wallahu aalam sallallahu alaihi wasallam naa.
ñu ko woni ngannon da ko wa fere majjer ñam e ba so benni kadi ngannon da hore ma ko dum don hey. E wayro kadi den jokka ngannon da hu no ngannon da e alhali nelaabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ñam seyalani haalede hey. E wa kanko ngannon da hore ma nelaabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ñam e yiddi an yimbe be pama tan hey. E wa en dawraade makko muhammad ibnu abdullah ñam nah. Muhammad ibnu abdullah wa taki ndewde makko ñam ala ndewde makko ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñam lolol ngal ngal ndewde ñam sen jeeyi ngannda sayyidina ababakri be meedi ngannda ndew immoto ngendo ferata o mo immo makko mo fay madina ñam de mel be feri ñede hen tawi ngannda hore ma heferbe ere jittuno go fo jambaaro muudu ñam abe mari jambareede mabbe ñam e taw kadi ndabe mbadata jambareede mabbe be ñam ade mabbe dum don ko kambe makkaraabe fo hankadi be ngulliti maamamo be pewji be mbadi fo be don kayum ñam en kaali do ñenen no fuddu do wulli taa taani ko abba daari bin hey. Hankadi non haa be lunki hankadi be pewji mabbe pelli hankadi ko o do kirtiro den mo ñam kono haade lunki ko jiddo ko hankadi pelli ha kabede mo ñam dum woni baari kambe be jabaani wondi be jinnaabe mabbe ñam jabaani wondi be jinnaabe mabbe aliyu ñam jabaani do xare baamu ñam ko baamu ko wonno mawda sabali heferebe ñam e ngannanda hore ma nelaado jabaani artu ngannanda ko ko tawno baabiraabe mum ñam woni non baari ko dum don en pilli tan hankali hadde mabbe hey. Baari kambe ngannanda sukaabe ko be pilli be ngannanda salaari diine mabbe tawri ñam be pilli tan ngari be woni be mbadi ngannanda hore ma bortu mabbe hey. Ni dungiri ben ben dungiri ngannanda ko daal nedaawa ko gawdo galle ngannanda jeni goto be ngari be wali don boto ben be ngari boto be ni dungiri be bada boto hey. O saha ngannanda ibilisa ngannanda feñani bi nah. Ari en woni gorko mawdo nayejo nah. Ngannanda ari tawdo tosso be tinane be suubi tan ha ah. Be ngannanda tan do iwri tan be tan ha woyitte ngadi waro moyno mawdo tuggorodo nah. O yitti ngannanda hore ma o joodi nah. Anan kadi be so salmitana sari gato tay be kongol nam o wi ay bismillah njaafode de hey. Mi nodda kay dum do no feewi nam kono minne ko gonnon do e dowdum go ah. Ene wayno minne won kabrudo mi dum nam minne ko dum tan garmi no haade ah. Ko ken fere wotere mm. Ne yetti jonno da tawjana nelaado hey. Holno fuddi wardude nelaado nam ewa be hendi mm. Ewa en badar fere ngannanda hore ma yewen nelaado nam nan men dum go mbaden dum e ngelobo nam nawel mo ngannanda jeltene mo ndido leydi nam be doobe dum leydi burnu ngaddude nam taw waawa hankadi wontude aspiration yi ngannanda haa maaya nam tan kanko mawdo gorko woni ko ngannanda hore ma dum do de ko fere bonde nam dum do wala fere ey yettor mo do joni no mo do e leedere beddo do mo ton no way weldi demgal ni no way wawde halde ni no way ngannanda wawde yubbude o yaha wona ton o wona e ben don ne ngannanda o bonne berdi mum en o naahay mun o yewa yimbe ngannanda jango e jam hawa dañe doole o immo ton immo do e qur'an o yana e moro no fon no dum do wona fere ey be mbi ha ko gonga mawdo de haali gonga mawdo haali gonga be mi jara kadi fere wonde hey. Be mbi ngannanda goddo yimmini de mbodi fere be batten mm. Ngannanda ha marmo joni en ma suud nam en mayi suud ngannanda yetten tan beddo dum tan no kaangaado dumbirteni nam sen mbadi mo ton mbaden hen tan ko fallantewel gotel yidi yo heblo der suude he nam yidi fere yaha taara be hen yar fofum tawat fallantewel ngel ko nyaamde makko tan yarta ndewon hen don nam dumben mo ton tan ha do mayi fof ngaden wona bo yalta mo ya walla goddum kadi mawdo kadi nam wadi ko bani nden de ngannanda musidi makko kocca silimaji fof yi makko ngara kaba e modon nam so toli on dajji ta jaata e makko nam de fere de ngannanda hore ma be mi mawdo don haali gonga nam mbadi mi e dum do ko ngannanda ko fere goddo kadi hebbi mi min de wala dum jim hey min jim enen fof ken buray siyankobe nam ke en jambareebe dum jigi jambareebe be ganduda hore mumen ngannanda hore ma e wonde jambareebe ngala nam yetten ben non jambareede go fo dokken dum silama nam taw sa wi silama ka silama tan tagal dande neddo nam yoyen fodde cafande nay gorko walla ko buri gor fo silama mum nam be jimmo ngannanda kambe fo be bamde be ngara be njodo galle jo be hen ngannda tan ni nalaalo foti ngannanda naade galle nam be ngara be bala gallo ferme sarke nam be ndeccho be ndeje nam taw tinani nam e so taw immi ma salatu no yar jamaadi hey. So immi ma so yaltin kambe fo be badde ma faata nam be choppo bala gorul ngannanda be mbaram nam wiire tan ko en mbadi diye
نعم درينا كان جوم جودي لين نعم الصوف ندن سكشن هانكرين ايديا ما نعم قالو كو بيبيان كتشن هانكرين وان تفكو جودي بانا نعم فير ماي بوني هانكرين كانكو ماي كتشن جودي نان دا نجار نعم كانكو مودو ديمبي تاندي نعم او دي كام بودو مودي فير نعم او دو بودو مودي فير اي ووني هانكرين بي ايمودي اندن فير نعم بابا يام كرو نان نان يام كرو لا نعم توجي الله توجي والله خير الماكرين الله نوبو مودي ديف اي انا نوبو مودي ديف توجي نعم جون نون غاندان ديم مبيدي دو بكالي نوبو كوري نعم دي جون نون سو جاما هاندي اري نعم ولي جاما نعم ايوا جون نون غاندان ديم مبيدي دو فاد غايمي كان كو سيدنا غاندان جبريل ارين لادو حالن دوم نلاد نعم wi ngandan da hore ma sa tawi alili ma hande ngandan da e balli ma andu dum do ko jogori kewande ma e balli he na e kanko ne laado de wonno be bi tabo ko muhammadul amin nam muhammad kolaad muhammad kolaad ngandi kala won ko tego hola nam e ko o nimi waari ko do fawru desni ni nam do yimbe be jitti ka sa yon bade birkaaji ha bade dum do da nangaram do no woddi do hore mu nam kala no tuttirda mo ko non tawtirta nam sa tawti ko ngandan da buude ngel tirangi lo de dirivil sa to ci dirivil ko kala kaake ma dal no ngardi ha wada kay adi do tebedir jaggal dum den dañam haaji wodi total ari hami to ci be tammi do tammi gal ala kango kala no fittir da mo no fittir naam batti de muhammadul nabi naam joni non so tawi ngannda baadi ko non o yamiri sayyidina ali nyam hen ngannda joni so jamma ari yo arda mbal lom tombo e leso makko naam ko jogor de yade naam lom tombo pour hol ko lom tortom yi haweti kala ngannda gol fo hala dum kaake kaari ka kala gardo o ko dum bisdir mu naam do ngari yamiro alari do hankadi yo imbo makko faya madina naam dum woni non den ali ari ngannda lilima naam kanko ngannda joro laari kamel wala cewa ngannda bintum nam be jitti nambe kedi ngandanda hore ma de turli galle nam gor fere wonde silamu ngandanda melka nam dembe be badi gor be lelima don eh ngandanda haa waqtu ngandanda yaadu makko immima nam ko immi ngandanda mo jangay mabbe yasin wal qur'an al hakim ngandanda hore ma o mo jangay yasin nam ngandanda haa yetti ngandanda fa aksaynahum ngandanda fa hum la yusirun nam ngandanda jino mo jangay yasin kambe falle de mabbe deengul nam kala hen kedi gor fodo tawe ngandanda kur karane harado nam loppu amre leedo joyodo hore mu naa hore mum ngannda womri leydi nam kala mo wanno womri leydi hore mum nam tawtru yaabo warde badi wara koy walde badi naa goto ngannda hebbeke mo nam o yalti ngannda hore ma o wonde ngannda sayyidina ababakri nam ni woni yalti demo immaade nelaado makka faya madina naa den yalti ngannda yi kamene haawen doggo eh tan hangadi mo joodi be haana yi fo gangadi toli nam tan be pini neddo fina tan ngannda hore ma tawangari naage en timem tan ce goddo hello imo en nanyen bendiri tan ummar tan tawa no wada lijam mi de ko ko lido ko wada yi ande ka do leedi ande kam fo ngannda horobe o tawi ko jodo be lido be yidaw makko naam ko woni hocci de fucci hey be pelli be nangi laabe jaltoji makka fo pelli abadam naam tawbe dogani sududu be jetti mabbe tan ko sayyidina ali naam don non ma da la ngarin be bitti do non be ko ci daba je ni woni be abada be lelado naam do non fa yaado mo yaade ababakri hey ababakri so be ngi ha be fuddi ma yaade yeso seeda tan ababakri hetti tagal makko naam ha boy ababakri hetti yeso makko naam ha boy ababakri sawndom ababakri ngari ni kayum ya haa ronki tan yaade yaadu fiw naam ya ba na la dim an ya ba ba ko dum woni nam sa ha keda yeso sa ha keda cagal sa ha cawndu dam nam alo joni hol muji dum do o min de man da ko ni nalado en jar ha boy tan mi joko jogori arde yanay men warma ko woni ko yeso mi hakke yeso nam der sari mi do yan dam ha ba ko dum woni mi yeso do mi jog mar ko cagal jogori dum dogam hakke cagal ma nam non ngal so ari do yan dam eh ha boy mi jogori mar ko ga ban ngam dogam hakke tan goddo nam min de ko dum do ngam da an ni o wi jonnon an fittaado kay ko fittaado nam fittaado ma e tsari kay nata kay o yala min maydan ko maydi ababakri sanam an maydama ko maydi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nam allah ngal ngannda nelal allah ngal ngannda ko ngal maya nam yu ko da ko maya an non wana muhammad ibn abdullah wala muhammad ala ko nelal allah ngal nam nelal allah ko dum teke min de yen nam ji ha juri
hankali na wajibe ngabibe nam gabi chuuni nganda da daaje be len ngara na chuuni nganda da hayre nganda da be himbe hayre be joodi nam be ndey kayde mabbe hankare himbe hedde do be daari do ngari tawiyon tan ngande be dem naade be joodi be ewa be bi nganda da fo gese jamala ay ari nganda da sanyi don nam be bi nganda da hore ma fuudo ari bo chiin don nam be ngara be jabe juuro be do sinno ko do wonno nganda da jabalaaji no badiri gese do xewda ras ba gese di tajal fo non do kalbi lutto ko jaaka do kuccira laabi nganda kalbi lutto a bo kalbi jiima e mabbe nganda sayyida babakri nganda do so nyippi ge tan laado be jaden o yaala bi jaha en nganda inna allah ma'ana allah ni wonde meden naa inna allah ma'ana allah ni wonde meden dum jeen non tagal dum haade mi jeen ni woni laado bi maade yaade madina ko non nganda da jeen andu bi kadi nganda da ko wiya gese jabala ko ko no be joodiri leemi di allah wayri di musulbe be jikki nganda da hore ma ko jabalaaji ngaashi hen kirtere ndaniri ni be cikki nganda da ko baccode nganda da fo nganda ko goni don ko be bi nganda fo ndu bacci dan don nganda ba nganda no jabala gaasani don tekke ni nganda da wara nga fa sidgu fil daari wa sidigu lam yarima wa hum yaquluna ma bil daari min arimi wa sidgu nganda da gongu do fil daari nam don wa sidigu gongu do moore hay lam yari babe ciertaani nam ko fa ka be yaquluna be ma bil daara laayo do hay min arimi hay gor allah be fili neddo nan don nam du woni ni allah wada mi nganda da rasul mudum woni nalal makko gal nam o moy nganda da nyede hen ndiidon nganda da kanko nganda sayyidina ababakri nam o wayido nelado nam wondi nyene so be keptama ma taw nelal allah gal bonat nam ndem yeyi kadi nganda da hore ma kadi ha nelal yettima eh nelal yettima do okula no hore nelal bonde eh do jonno nelal yettima woni hajjitul wida nyede hajju nelado hajjar hajju mum cakkilido nam o nganda da yete hajjitul wida nam hajju bayni on hajju o sakkili yade hajjuidi nam e tay iza ja rasulullahi min jippima hey de simore andu ndeta ko nayu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gullu minallahi sallallahu alaihi wasallam nam gullu allah iza so tay ja iza ja nasrullahi nam so tay an muhammad arid ballal allah nam iza so tay ja arid rasulullah ballal allah nam wal fatwa uddete makka nam waraita jiya annas himbe be yadkhuluna abanata ti dinillahi din allah afwajan pelle pelle nam latta wonde meddel meddel arra ko dente denne nam ta wati dum do fa sabbi subbi be isma gambe rabbika itrijam wastaghfiru insindo do makko do inna huwa kanko allah kaano wadi tawaban ko jabo tubu be den den do simori jippima en ngandi ngandanda hankani ne gullu ngina lada sallallahu alaihi wasallam ari nam den ni non ngandanda hore ma ha woni nyene bi den de hajjatu lida hajjum wa sakri ngandanda yado biya ma ngandanda joni fodde ngandanda ujunnaaje temegere nam ngandanda joni ngodo fodde ngandanda joni temedere e sappo e nayi ujunere nam neddo ene tawa ngandanda nyede hen dum woni ngandanda ko fonda e timoji qur'an nam temedere sappo e nayi simore fodde ngandanda temedere ujunere ujunnaaje sappo e nayi ene tawa dum woni ngandanda be arfa o wadi discours makko nyani hen nam ngandanda kamber discours nam o nyane discours makko tuddi ngandanda hore ma subaka ha takusan nam dum woni ko cerno men cerno banaji halata yimre mum o wiimi yo daama hooram yawmu dargul arfata ndaro yimi ha mutinaangi huunde mi waytata e o ngandanda joni subaka ngandanda hakido dar yu hay huudo waytani dum sa sagar la cer ngandanda nyofaade wona donuma tampugol dum goodo tampere golle ngandanda hajjo o ronkata yam na ko kongo non yenen o yo daama hoore makko e won deke nyenen o bi ha on waktu kanko ngandanda sayidina ngandanda joni mahmudu sallallahu alaihi wasallam haalo mo jogi dikkon dilon o mafni ko len galawo makko ngandanda ngel do so tawi waddina boro tilino waddina gongil nam o haali o haali o haali o haali o haali ha ngabe ha tokusa lef